إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فموضوعنا اليوم نتكلم عن حياة الصديقة بنت الصديق عائشة رضي الله عنها لنتدرج بعد ذلك في ذكر شيء من سيرتها وما يتصل بذلك مما له صلة بالحياة البيتية للنبي صلى الله عليه وسلم. ونبدل بياتر من عندكم قرم عائشة رضي الله عنها. عائشة إذن عندكم بأبو بكر الصديق كنون كانكو عائشة أولو وجمسود النبي صلى الله عليه وسلم كدي قرم النبي حكون من قلمون suddi be makko kanko sallallahu alayhi wa sallam. Den gandi kanko Aisha o do kam sa jeewi gurdam annabijo sira mun fu ayan hen Aisha ko buri hewde hen wonno Aisha jeya kadi ko yimbe heebe gande kadi haalambe men hadisaje kewde kanko Aisha hay sa hippiti Qur'ana ma en jinde o happande ayaji Qur'ana kewde ngari go annam rentinde ahlul ahwa'i en gonnam yimbe nan tonobe ko hasideji kala jogiido bural e moƴƴere ɓe mbiyat tan koye ɓe kaɓa e mum ɓe bonnita ɗum kono Aisha kayde toñande jomiraɗo rentini waɗi kankarida ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abada Allah de rentini mun oton dutto e kaɗo haala abadan tawi kon julɓe kay kono ɓe gona julɓe walla naafiqeɓe ɓe diina mun en yuweteɓe nanta ko ha joni ɓe juwa Aisha taw Qur'an kay haali ganduɗa Aisha nde happanode Qur'an laɓɓinimo ha wi cer jomiraɗo wi ulaika mubarra'una mimma yaqulun الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات فهل لك دب لابد الشر ونناني قولنا ما دنكو كالنهن كانكو عائشة رضي الله عنها كانكو دي حالة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أريتك في المنام قبل أن أتزوجك مرتين وفي لفظ 3 ليال جاءني بك الملك في سرقة من حرير أي قطعة من حرير فيقول هذه امرأتك فأكشف عن وجهك فإذا أنت kanko Aisha haalata wi annabijo haalani mo tigi wi annabijo yi kañum hollama Aisha e ɗoygol mum anani eɗen gandi koyɗi annabaɓe ko wahyu o wi laabi ɗiɗi malikan adda foto fa Aisha e fetarare ɗum woni comcol harir nani mbaadi ha Aisha na hen o wi Jibril wiyam ko oɗo de woni joom suudu ma mo jogorɗa resde o ɗum ɗo gonnam ko caggal nde yumman Khadijata nattinde kanko annabijo ko ni o hollira o so addanama debbo murniɗo so hunci yaso godano tawa ko Aisha kono o wi tawi koto Allah iwi tan kabaru o ma yettoyo sen ƴeewi ganda hadith o ronta sahihul Bukhari wa Muslim fof rawahu al-Bukhari wa Muslim wa fi riwayatin li-Tirmidhi qalat jaa bi Jibril ila Rasulillah sallam fi khirqati harir khadra wa fi sahihayn an Aisha radiyallahu anha qalat tazawwajani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ana bintu 6 sinin e ko ni de pamirtan hadith goddo riwaya Tirmidhi o ko Jibril tigi addi mbaada mo holli annabi sallallahu alaihi wasallam du wona fetarare harir nyabbejo
sahihayn kanko Aisha halat o wi annabijo fiɓanimo gila omo yaare duuɓi jeegom yo ɓe pamata gandata ɓe noon so ka ɗo haalama tan mbiyan ndendin leydi Asma wa muradaha bidalika andal aqdi ɗum ɗo ganduɗa eɗen gandi dewgal fiɓama e wirnodama kañum kadi e yettodirama hay gotel wona gotum e neɗɗo fiɓanama eɗen gandi ko banggue mum ko noon kadi wirnodama kadi ɗum kadi ko banggue mum est ce que rapport waɗi ɗum kadi ko banggue mum kono gonnam yahoɓe gonno no bonnita gurdam annabijo ɓe ɗeɗo gueɗe ɓe kaali hen gueɗe kewɗe kono fof wona gonga ɗum noon annabijo no wowi happede walla wiyede walla aybinede ɗum ko teddugal tan wonandemo ɗum ɗon annabijo sallam noon tigui Allah ɓamtiri daraja makko o haaloɓe no juwa ɗo annabijo faɗo mum ɓuuri ɓe laabi sappo faɗo mum tan ɓuuri leyɗele ɗeɗo foof hande occident dariɓe no mbiya no bonnita annabijo ɓe donki ɓe janggi ɓe darti gande ɓe bitti ɓe mbaɗi hunde foof no ɓe juuri nelaɗo Allah gonnam ko wiyete ko sa ajjitima tarima koye ma tan artata ay kanko Aisha radiyallahu anha ndewene gurna makko o wi fa nazalna fi o wi qat fa qadimna al madina o wi caggal ɗum kamɓene ɓe peri nde annabijo firi madina kanko on sata o ficcinani hurtade o ficcinani waklitade to annabijo o wi kamɓene ɓe peri caggal mum yaade madina fa nazalna fi bani l haris eɗen gandi annabijo ga Aboubacry jaadi kono galle Aboubacry ko caggal mum yeehi o wi nde ɓe gari ɓe jippi ko leegal bani l haris ibn al khasraj en kanko Aisha gonno wi nde ɓe piri noon makka ɓe gari madina hade mabɓe wowtude madina de ɓe tampi gonnam pawle musɗe o wi fa wukitu fatamazzaqa sha'ri o wi rafi heeɓimo o wi o rafa o fawni o wi sugundu makko fof iwi gonnam batte pawgal ngal no waye musɗe ni gonnam sahaba annabijo tampi hade mabɓe wowtude madina no madina ko nokku ɓuuɓɗo woni hen ko paraji gonnam ko nokku ɓuuɓɗo kamɓe to sahara makka to wonno toon ko nguli ko leydi Tihama nani ɗum woni kanko Aisha noon o wi nde o selli noon hankadi o wi nden hankadi o kasrata sha'ra ha sugundu heewi hatta sara mislu jumma anani ha wayno ganda sa yi sugundu makko ndu ay sa yiide ganda o wi ha watti arde ha caggal balawe makko wa sha'ru idha kana ila haddil minkabayn faqat atatni ummu rumman kanko omo haala tan wi nder ko ɓe goni madina ko kanko Aisha o wi o inni lafi urjuhatin wa ma'i sawahibun li o wi kanko mo wonde sukaɓe giƴirako en to madina to o yoɓe jahan kadi ɓe pijiranno sukaɓe rewɓe mbaɗata ni o wi fa sarakat bi fa ataytu ha wi tan yumma ko ari furimo tan ewnimo yo ar la adri ma mi anda hay ko wiyata kam ni o wi fa akhadat bi yadi hatta awqafatni ala babi dar o wi nde o ari noon ha damal galle ɗo on jaɓani ɓe natira noon tan ala wi kanko noon omo faha batteno yawtorino nde o arata nde ni ani kanko oɗo o wi o inni la anhaju hatta sakana ba'du nafsi o mbiɗa faha noon o wi o darni kam damal ɗo ha nattumi faadi no feewi summa akhadat shay'an min ma'in caggal mum yumma o ƴetti ɗon ndiyam fa masahat bihi wajhi yo nde ko won fatɓe to nder galle to joni noon ɓen koko arɓe nan ƴeewa fiya ko Aisha ana no ndiyam ɗam ƴetta lotira yeesam e hunde e hoorame he summa adkhalatni dar o wi caggal mum noon de ɓe naati galle o wi fa ida niswatu min al ansari fil bayt wi tan ha wi sukaɓe ha wi tan rewɓe worɓe ne gari ɗum won rewɓe mawɓe woɓɓe ne gari nder galle mabɓe he nde ɓe jimo nde o ari tan noon ɓe gone du'ade yo Allah hawridindi yo Allah waɗi hen barke duwartoɗen tan dewgal so waɗini faqulna ala alkhayri wal baraka wa ala khayri ta'ir noon ɓe mbiyanno gonnam yo Allah waɗa ngal ɗo dewgal sens moƴƴo ɗum woni alhaddi wan nasibi tayyib qad fa aslamatni ilayhunna o yo rokki kam noon rewɓe ɓeɗo rewɓe ansari hankoɓe arnoɓe o wi nenam itti kam tan waɗi kam e juuɗe ɓen fa aslahna min sha'ni o ɓen jeehi hankadi kañum enne keblimo ɓen jeehi pewni fiyako makko yani hankadi o wi ɓen ñantimo noon o wi falam yaru'uni illa rasulullah o wi nder ɗum kanko ala ko ɗinɗinimo tan sa annabijo ari hankadi saga feññange yo nde ko andi ko wonɗo ko ndeka ko dewgal wonɗo tafaja'at bidhalika idha lam ta'lam bidhalika kanko andano nden hunde goɗɗo qad fa aslamatni ilayhi o wi ɓe gaddi hankadi o wi kanko oɗo ɓe dokkimo ha joni joom galle makko o wi o ana yawma idin bintu 9 sinin o wi ñande mum omo yaare duuɓi 9 eyo so wiyama omo yaare duuɓi 9 rokkama joom galle makko ɗum ɗon hankadi kadi ko sariya goɗɗo woni hen wa min lata'if zawaji nabi sallallahu alaihi wasallam bi Aisha ma akhbarat bihi hiya ina jeeya gonnam ko haalate dewgal annabijo e Aisha ɗum kay ko Aisha tan haalanta men noon ko haalate ɗo ko fof kamɓe kaali ida qalat wi aradat ummi an tusam o wi nenam waɗi no hunde fof kay pour yo rokkam poids ɗum woni faynudemo o wi nde ɓe gari madina nde on ñamminimo gueɗe kewɗe belma o heɓ poids belma o mawnu belma o ɓuttiɗo ko mbiyatamo bella ha onon koreji men ha joni simal ono mbaɗa ɗum o wi kono falam aqbala alayha o wi ɓandu makko jaɓa nanggude hen hay hunde o ñammina gueɗe kewɗe o wi kono fof de
ولم تسمن بما أعطيت ويكورك نعم لكل فاينانم وبقيت نحيفة كدي من بدأ سوي نحيفة الجسم قالت حتى أطعمتني القساء بالرطب يوم قوات من من دين باستك ديدو دون فرويجي ليغي ماجي تمروج دي ويفسمنت عليه كون وند بوتيدي ويبوتيدي كاي بور موديده بوتيدي أحسن السمن حديث أبي داود النسائي ابن ماجه بسند صحيح ɗo kadi eɗen paama hende ka gonnam kala mo Allah rokki sukaaɓe rewɓe so yimɓe ngari darti sukaaɓe ma rewɓe dogal rokkuɓe gonnam hayso ngannduɗaa duuɓi ɗi ko mbiyata ko hayso mbiyata hannde ni leyɗele men ɗe mbiyata ko duuɓi ha wona 16 l'islam kam wiyani noon l'islam haala tan ko so neɗɗo yettima eɗen nganndi ko woni yontude e so yettima hay so a resi cukalel kadi aɗa anndi kadi ko wiyete a renan ko wiyete gurdam mum ɓe ngannda kadi famɗugol duuɓi mum kadi ɗum ɗon fof l'islam haalni men nde no hunde wonno fiɓanede nde e hurtoyade nde e yettade ganduɗa yettodirde e joom galle mum ɗum hay gotel hen fewdirani ɗum ɗon kadi gueɗe kanɗe haalede andine no fewi wonno yimɓe hewɓe ne jiwra ɗum diina o tawɓe ganda tan koɓe kalata ko annabi sallam so neɗɗo are mum no jogui jikku moƴƴo e diina moƴƴo darti ɓinguel mum dokkemo anani ko hondanide sen duttima e ngal ɗo dewgal de maɗen min kaali gueɗe kewɗe moƴƴe eyo ɗo noon hande mbiɗen ha joni occident en ɓe juura ɗo l'islam wonde yimɓe nan ndese tawa ina pamɗi ɗum nde no hawni hande ɓe kettani ɗum ni inde wiya ɗum ko mariage précoce nantata ɓe nduka e radio ji ɓe mbinda journal uji ɗum woni dewle sukaɓe tokosɓe kono jeneya précoce o hay hunde ɓe mbiyata ina jalni sariyaji hefereɓe so neɗɗo resama so heɓani duuɓi 16 mbi ɗum ko kirim kono so jibini noon heɓani duuɓi 15 hay hunde ala hen tawi resaka ndeka min gandi ko kaɓata koye dewle ɗum nde ɓe kaɓata tan koye l'islam noon tan pamirten kanko oɗo ha kanko Aisha radiyallahu anha waqad kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yura'i hadathata sinni Aisha ɗo kadi mbatten hakkillaji annabijo kañum ina renanno famɗugol duuɓi Aisha ɗum noon kala mo Allah rokki cuddiɗo taw ko taw so ren duuɓi makko ɗi taw kana yura'i hadathata sinni Aisha ganda ko cugel wonɗo anani ina jaa hen kadi Bukhari e Muslim fo haalani men hadith goɗɗo an Aisha haalanta men رضي الله عنها قالت كنت ألعب بالبنات عند النبي صلى الله عليه وسلم وإنه أريد أن النبي جنيه أنسا ويوم جوجي بتراج ماكم جوجي بيكون ماكم فيجرا يوم نغندا كسوغا فيجرا بيكون كون أنني ويمر جوجي هاي سهلا بنغران جنتا يمن وكان لي صواحب يلعبن ما يرغندي سوغا كاي توكوس جوجي نغندا جيرا بن بيجا من هندي غير عندي كاينا فامدي فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل يتقمعن منه ويسأل النبي جو أيضا جيرا ماكو بين دوغا هانغادي ويفيسربهن إليه وي النبي باج وي بنغار بنغوندا مكو فليلعبن معي أنني سنجي شيخان كري البخاري ومسلم قالت والله لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم على باب حجرتي ويمي النبي صلى الله عليه وسلم غورنم ندارو دمالم دو تولنينا كم حباش en taw en jogi pijirloji mun nder misida annabijo no mbaɗa peji mun en o yo daro o ndara annabijo tangtamo walla annabi sallallahu alaihi wasallam suutamo haw yiya anani on daara fijirde mabɓe ha annabi yoma yoni a yonni o wiya aha o wi annabijo woppamoya anani hatta akuna ana allati ansarif faqdiru qadra ɗo wiyete ko saɗa jogui debbo suka tan andu hakke duuɓi makko ɗi faqdiru qadra al jariya al hadithata sin hadisa tan kadi ganda ina yiiɗi fijirde ko cukalel on sako ɗon yarete wa hada yubayinu ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam min ar-ra'fati war-rahma ɗum ɗo foɗen paama hen annabijo gonam no wano yurmade no wano jogade moƴƴere moƴƴude jikku husnul khuluq wal mu'asharati bil ma'ruf e gondigal moƴƴal ma'al ahli wal azwaj annabijo go neɗɗo moƴƴo gondigal hakkude makko e galle makko e suddi e makko fof e ko wana ɓen fof wa hakada yanbaghi an yakuna al muslim ma'a ahli bayti ko tigni julɗo hani wade hakkude mun e galle mun bashashata ɗum woni ganda wona bashashata wonɗum fanno tawsi'a wona bertanaɓe yeeso ma ngo ko noon kadi newanoɗaɓe kadi jajinanaɓe kadi saɗa jogui ko ñamminɗaɓe ñamminaɓe ɓe kaara ma mura'ati lhirsi ala idkhali sururi ila nufusihim sa nani galle tan ko sa waɗi galle ma ñande fof an kay jogodiriru tan weltinde ɓe nder eyi gadda nder pittale mabɓe ko weeli galle ko ɗum waɗirte ko ha biltina wiya almuwadda warrahma eyo ɗum woni ko wiyete galle ko nashril bahja e galle waɗirte ko ha weltare sankito hen saako hen bangeji fof sen duttima ha joni dewgal Aisha e annabiyo sallallahu alayhi wa sallam
صح عند الإمام أحمد في المسند كانكو أسماء بنت يزيد كانكو حالة لأسماء كده عائشة كده ينتهى جوني هرتنو يدند قالوا دبو أرنو بيتر أسماء بنت يزيد بن السكن قالت إني قنيت عائشة ويكانكو هبلني النبي صلى الله عليه وسلم كانكو هبلني عائشة ونندنا لا الله قنيت عائشة لرسول الله صلى الله عليه وسلم إذ زينتها ثم قال ثم جئته لجلوتها ليراها ويكانكو يهي وكانكو نحن بدير تنداني تن neɗɗo debbo waɗe préparé ha gas o wi ñantumomi aw hawɗ jami kullumomi annabijo tawa kanko Aisha o tawa on sagonnama e ciɗari makko foof e maksufatum be zinat ciɗari ndu fana e boowal e kala ganduɗa ko ñanta e makko ko fof yaltina ha gasi kullumomi fa jaa sallllahu alayhi wa sallama fa jalasa ila jambiha o winen caggal mum annabijo ari jooɗi sera Aisha fa ute bi ussi labanin ñande mum annabijo addana ɓirdugal kosam كسام فشرب ثم ناول النبي صلى الله عليه وسلم دون النبي جاني يرد كسام دم ركي عائشة فخفضت رأسها واستحيت وي عائشة نون هرسي تري هار من كانكو أسمع قردو عائشة نون مهرتنا دمو وي فانتحرتها وي بوري مومن بي من وقلت لها خذي من يد النبي صلى الله عليه وسلم وي نانغو بيردو قال جنغو النبي جرى ناني فأخذت فشربت وننجي ويريان شيئا هون ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي ينو عاطي تربك ركو فد ما يعني ركو سيلا ما قالت أسماء فقلت يا رسول الله كانكو أسماء ونن وانكو يدي قد ويالا النبي ير تقل منكر نوكا كم بل خذ فشرب منه ثم ناول ليه من يدك أن نوكا كم ديركت إيوا جنغو ما تنجر دارو مي يرد دون فأخذ وشرب ثم ناولني النبي ننجي برغل يريهن ركت كانكو أسماء قال فجلست ثم وضعت على وجهت بردغال بومي دو كوبم على ركبتي ثم طفقت أديره وأتبعه بشفتي ويقول نم جت بردغال بدا يرنا بدا يرلا بردغال بلا ما تنم دي كورت النبي يردنا لأصيب منه ما شرب النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت تريد أن تنال من بركة النبي صلى الله عليه وسلم o waɗirno ko hawo darta barke annabijo so heɓi to on yardunoɗo to toni on gonnoɗo batte tutaɗo mum to wonnoɗo daw barke yo annabijo fiyago mum fof ko barke e tutaɗe makko ko barke sugunu makko ko barke ko wiye makko fof ko barke joni noon ɓe ganda he batte ɓe jahna qiso ɗum e woɓɓe sa nanguiɗo goɗɗo wima ɗo ko ni dani sa yari tutaɗe mum so Allah jaaɓi ma heeɓe hen ko ganduɗa ko jiilotonɗa ko ɗe tutaɗe woɓɓe tutaɗe lugu jadde bonɗe nanɗo ene mbiya kañum en naqiso koye munen annabiyo sallllahu alayhi wa sallam oyi summa qala nabiyu sa sallam liswatin indaha oyi kadi nde rewɓe ne gonno ɗon annabijo wi nawili hunna rukkuɓe aɗa rewɓe ne jala hen fa qulna la nashtahi ɓe mbiya ala minen kay min joni fa qala annabiyu sallllahu alayhi wa sallam la tajma'na kadiban wa ju'a annabijo wi ala oto mbaɗe noon kay wodi ndendine fenade kadi e heegue annabijo ne andi tigui ɓe katojini hen kono han kadi ko gaccon kon tan e gaccon fulɓe kon tan ala mi haari tawa aɗa maaya heege annabi la tajma'na kadiban wa ju'a woto ndendine penale e heege nangue wa alima annahunna ja'iat walakin mana'ahunna alkhajal gacce tan ɓe jogino hen wal haya fa qala nabi sallam annabiji wi ɓe danino haalniɓe kaɗo haala ɓe nangi ɓe jaari wa fi hada alhadith min alfawaid ndaw fayidaji hadiseji annabijo yewtere annabijo hakkude mum e galle mum e leñol ngol ko moƴƴere mere tan gonnam kanko Aisha haalantamen ha joni eɗen paama e hadiseji ndeka neɗɗo so joom suudu ma addama e ma yiiɗa ko ya newanamo gonam ya newanamo nde o ari nde hoto huldema haw anda tigui ano ka neɗɗo moƴƴo e nder sahih muslim an urwata bni zubair an Aisha kanko Aisha haalata o wi tazawwajani rasulullah sallam fi shawwal o wi annabijo nde humantamo nde koye shawwal wa bana bi fi shawwal o wi nde wirnoto e annabijo kay koye shawwal wi fa ayu nisa'i rasulullah sallam ahda عنده من نبي هيقول وكان أخذ عنده مني ألا فأي نساء رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أحظى عنده مني نوك نامنال ويقول فوري بأن النبي كبره نكوه بيكو point d'interrogation كانكو عربة كانكو هارد كان عائشة وي عائشة رقور نمكوني أدني محال لكادو حالا ونو كانكو ونسا سانغ جاهلية وبنانتون إنا كيرتونو لوريتين شوال دون لوريتين هم تراندو كانك إمام حافظ النووي وهالني منهن وقصدت عائشة بهذا الكلام رد ما كانت الجاهلية عليه ويؤدني محلك هذا حال كيم جاهلان كو بيانو على لبنان تون قد هانان دوغال واتاكين
ɓe limta hen shawwal en ɓe limta hen safar en ɗo lewru darinɗo hande eɗen gandi jahiliji goɗɗi ne goodi hay sa wari ɓe dewgal wattake ɗo joni ɓe jaɓata anani hol mbiɗo noon dewgal wattake on sa dewgal ala lewru ngal wattake ñalawma alamo dewgal wattake hen bandiraɓe ganden hen hunde ñalawma alamo neɗɗo ɗannotako hen dawata hen ñalawma alamo neɗɗo ɓuftata ko lotata ko hen ala sa tunoyi tan ka ɓuftoɗo eyyi ko hondani tan eyyi ko ni pamir tan kanko Aisha ɗum addanimo haalde nde ɗo hunde eɗen gandi o hada batil la asala kala joguiɗo kay ñalawma kiiteteɗo lewru hiiteteɗu e ganda e nokku kiiteteɗo e galle andude ƴewto guittuɗa ɗum wona l'islam kay ɗum koye asayil jahiliya wiyete kano yatadayaruna bi dhalika eɓe kiitotono nduɗon lewru e lewru men dari nduɗo balɗe wiyeteno safar foof yimɓe heɓena kiito ɗum ɗum woni toñange toña lebbi Allah toña ñalawmaji Allah aɗa hiito de sa heeɓi kalis a wiyata hande ko ñalawma o nduɗo lewru ko hiitaɗo mi nanggata hen ñande fo aɗa yaha bitig maɗa nangga kalis maɗa morla aɗa mofta ana hiitaki kalis keɓɗa e lewru he a hiitaki nayi ma jibini e lewru he a wiya ana yiiɗa konɗo ñalon konɗo ngoole on jibina koye safar a hiitaki debbo ma jibini hen a inni yi an kiitoɗa ganduɗa aɗa toña lewru ɗum woni famɗude hakkille yo Allah faabo gonam sen ƴeewi imam alhafizu zahabi rahimahullah nde o haada haala qissa gonam Aisha radiyallahu aishatu ummil muminin yatan mbiyaɗo ko gonɗinɓe Allah fof ko yummun en an mbiɗa an diine joguiɗa o ko yennude Aisha jaaha aɗa yenna yumma tawno nasi ɓuran Allah wi Aisha ko yummil muminin sonata taw ana wona mumin kanko oɗo woni binti khalifati rasul sallam anani Aisha ko ɓinguel Aboubacry lomtiɗo annabijo oɗo sa ƴeewi Aisha binti l'imam siddiq il akbar khalifati rasulillah sa sallam ɗum woni Aboubacry sa ñi Aboubacry inde ko Abdullah ibn abi quhafata Usman ibn amir ibn amr ibn ka'b ibn sa'd ibn taym ibn murrat ibn ka'b ibn lu'ay kanko annabijo fo jiide alqurashiyatu ɗum woni tamiya anani kanko hondani jeeyaɗo makka tigi o woni Aisha radiyallahu anha e kanko oɗo ina kanko zahabinde haali nde o wi afqahu nisa'il umma o wi leñol ngol fof ɓuuri hewde gandal ko Aisha kanko ɓuuri jogade fiqhu o ɓoyde annabijo wurde mum o faami hen gueɗe kewɗe ko belɗo hakkille tawi yumma ko wiyete ko ummu ruman bintu amir ibn uwaymir oɗon gonnam feri ferde Aisha tawno famɗi ɓe giwi madina ɓe kiwi makka ɓe kucci madina eyyi kanko oɗo tazawajaha nabi sallam o wi annabijo gonnam tawrisi Aisha o noon anani ba'da wafati siddiqa khadija caggal nattugol khadija bintu khuwaylid wa dhalika qabla al hijra annabijo fiɓanama e Aisha gila ɓe cuwa ferde ɓe bid'ati ashara shahra ɓe mbi hakke lebbi sappo pawɗi wiya ala ko duuɓi ɗiɗi anani wa dakhala biha fi shawwal o wirude on noon koye lewru shawwal sanatayni tawɗo ganda fergo no yaare duuɓi ɗiɗi anani kanko annabijo no walde badri gasi ɗe ko ndeyande وهي بنت 9 وسارة دوء مكو جانا فروا عنه علما كثيرا طيبا مباركا فيه ndaw gandal ngal Aisha haalani yimɓe fiya ko annabijo sa ƴeewi tarjama Aisha e gurdam makko kanko Aisha haalata nde o wi makassu ma annabi sallama 9 si duuɓi jeenayi o wonde annabijo nani ɗum kamɓe gondi tan dawman da'iman nani kanko wiyete ni'mal qarinu taari gondiɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam kadi annabijo yiɗimo kadi gilli ɗi gilli cattuɗi kanko hafizu zahabi haalade turjama ummil mu'minin Aisha wi kanat imra'atan bayda jamila ko debbo danejo fargar moƴƴo ngari anani kadi o wiyeteno Humayra ولم يتزوج النبي صلى الله عليه وسلم رسان بومري فوسنا كان كدون ولم يتزوج النبي صلى الله عليه وسلم بكرا غيرها ولا أحب امرأة حبها كده النبي يريد أن دبفوها فوتين غندا ko yinno Aisha ɗum woni ɓe hawrjinnoɗo ene sanga makko nde kan min meeɗi arde namni annabijo neɗɗo fof ɓurɗa yidde o wi Aisha ta kay won ɓurɗa o wi wona banggal rewɓe namnimi o wi ko banggal worɓe namdiɗa o wi bammakko Aboubacry ko hono dani ɗum ɗo fof noon ko hankkadi moƴƴereji mawɗi koɓe keeɓi ko hankkadi woɓɓe ne jogui hen haasidagal ko ranna kanko Aisha radiyallahu anha annabijo gonnam maayi koye dow koyɗe makko maayi koye yontande makko koye nder suudu makko ɗum ɗo fof koni hatta ha joni bonnitoɓe ɓe haade makko nattude kadi ko Aboubacry o yamiri yo julno yimɓe ɗum fof ko ɓuure kono hattade ko wiyete ko ganduɗa añɓe ɓe jiyata batte gañɓe bonande gonnam addan rokka yiide hay go an kanko Aisha gonnam annabijo gandal kewgal o haalani yimɓe nde annabijo nattinde gonnam kala ko yimɓe caggunoni walla gueɗe goɗɗe so nani taw hawrani tan o andi yimɓe koko jiiɓi hen walla gandani noon haalnaɓe waɗi kanko oɗo sen ƴeewi sahabaɓe ni kalata kamɓe sahabaɓe annabijo ɓe mbi ma ashkal alayna ashabu muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithun qat fa sa'alna Aisha illa wajadna indaha
emi hadis fo jiɓorakiɓe kadi ɓe gari ɓe namni Aisha sonata omo jogui explication o famnaɓe hen min jogani ɗum gandal o min jumlati ma naqalatu ummi lmuminina Aisha eɗen gandi masalaji kewɗi gari no caggal gonɗa annabijo nattinde yimɓe jiiɓi hen jiɓoje mawɗe kono ko Aisha haalaniɓe ko woni gonga ko ana ɗum ganduɗa ganda goto ni jarkasi waɗi ɗum ko deftere mawɗe nokkuji ganduɗa to Aisha watti sahabaɓe e lawol ina heewi anani ina jeeya hen banggal dewe Allah e banggal gollodiral e banggal neediji e ko wona ɗum fof sen ƴeewi imam Ahmad won hadis mo haali hen wonde kadi ko Aisha haali men nden hunde o wi Aisha wi ma daraba rasulullah sallama imra'atan qat o wi annabijo meeɗa fiide debbo e Aisha haali men oɗo hadis o wi annabijo meeɗa fiide liggotoɗo wala daraba khadiman lah wala daraba biyadihi shay'an annabi fiyata ni hay hunde sona so waɗi jihad fi sabilillah wa ma nila minhu shay'un fantaqamahu min sahibi hay neɗɗo meeɗa wadde mo hunde tan direct o yoofi ɗum tan direct ala o yofti ala o yoftoto kay ko sariyaji Allah ɗi kuncama illa an tuntahaka maharimullah fa yantaqimuhu ɗum ɗo woni ganduɗa kanko oɗo Aisha radiyallahu anha kanko haalani men ɗum ɗo fof kanko haalani men ɗumen nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kadi o haalani men wonde annabijo no ayno kaɗo haala fof addi ɗum kadi gari Madina nde waɗi saha jamma goto yimɓe hewɓe garini kala annabijo rewɓe hewɓe gari to annabijo kamɓe fof haala ko goto worɓe mabɓe piiɓe tan e worɓe mabɓe piiɓe tan nen mum noon annabijo haali kaɗo haala annabijo wi yamidu ahadukum oy goto mon ummo gornam yaha joom suudu mum fayajlidu imratahu jalda fiya ɗum hono piggal honno maccuɗo firete ni oy ɗum ko hene hersini falaallahu yudaji'uha min akhiri yawm o wiyama kadi ni ndenda e jomum ganduɗa e nder jamma he walla e nder ñalawma he hadis mo Bukhari e Muslim Abu Dawud kadi ga Iyas ibn Abdullah radiyallahu anhu kanko no haala anna nisa ji'na ila bayti nabi oy rewɓe heɓe gaare annabiyo sallllahu alih wa sallam yashkuna azwajahunna eɓe goyto joom galleji mabɓe piiɓe annabijo gornam hafti waɗin mawdu batte nden hunde waɗi muhadara nder ganduɗa o waaji julɓe ɓe oy laqad tafa bi ali beyti muhammadin nisa'un kasir ɗum nden hawne o yankide rewɓe heɓe gari gornam jettade kam no jambita no goyto yashkuna azwajahunna ganduɗa no goyto joom galleji mum en piiɗi ɗumen annabi laysa ulaika bi khiyarikum ɓe de gona moƴƴuɓe mon ɓe de gona suɓaɓe mon e fiyoɓe rewɓe mum wona ɓe goni suɓaɓe anani annabiji de ko niwi kono an ko dilli fo tan a samminan misor wona noon de wiya wa min dhalika aidan ma rawahu imam Muslim fi sahihi imam Muslim kadi haali oyi gornam annabijo meeɗi arde galle makko he omo namni liyam wonko joguino hani waddede liyam ñaame ɓe mbi min ngala ɗo sona vinaigre tan de min jogui ɗo o wi gadde annabijo ƴettu ganduɗa ñamde makko omo suwa vinaigre o wino weeli ummu hani binte abi talib kadi haalani men o wi annabijo meeɗi hal indakum shay est ce que oɗon jogui ɗo ko ina ñaami hande la illa misona ganduɗa hundeji joɗɗi tan mburu joɗɗo kisra yaabisa annabijo gorna o wi holɗum ɓe mbi kañum e vinaigre wadde o waɗi hen o ñaami sallllahu alih wa sallam annabi fama afqara baytun min udmin fi o wi galle kay jogui ɗo mburu jorɗo kay vinaigre ɓen kay mbiyata ko wasɓe ɓenne keeɓi ko ñaami o woni annabi o sallah sallam bo ɗeɗo gueɗe foof ko ni kanko sikiranta rewɓe ɓe batte hondani ko yewte ɗe gueɗe anani kanko sallllahu alayhi wa sallam o dugata batte ñamde leeli deftede walla leeli arde ala sallllahu alayhi wa sallam omo wawanno fittandu makko on banggue eyyi ko hondani eɗen gandi hande heeɓe mbiyata ala kanko woppi debbo batte ndefu makko welani o deftata law kaza o kaza annabijo wona noon wanode e bandiraɓe annabi o sallah sallam holli men fa badlu taami taam sa heɓande ɗo ñamde wonde no woodi wa ta'akhuruhu la yahmilu ala mis o yi batte ñamde leeli arde yettaki kadi ganda waɗi hande mawnine ha bonna ha yettodo yettinteɗo annabijo haɗi hen hunde foof kana yakul ma tayassara annabijo kala ko newino ɗum o ñamanno wala yamtani'u min mubah kala kay ñamde daguine kay o salata ko ñamde ɗum in wajada tamaran akala so yiɓi tamaro gasi weeli wayi wajada siwan so yiɓi asi ko tamaroji ganda ko wiyete cewɗe ɗe ko mbiyeten lakalammuji ko ɓuuri famɗude ko o wi kadi o nanga nden hunde o wi wajada hubsan so yiɓi mburu kadi o ñama anani kanko sallllahu alih w sallam wama aba ta'aman qat o meeɗa aybinde ñamde somo sohli tan o ñama in istahahu akala o in lam yashtahi taraka tawi noon o andi o tuyaka o woppa sallllahu alayhi wa sallam kanko yummin Aisha haalanta men e nder Bukhari e Muslim fof kana yati ala ali muhammadi shahr aw shahran o wi lebbi ɗiɗi daro maayo tawa galle mabɓe heɓani ko ina saggine la yuqadu baytu min buyutihi nar ani koɓe ñamata ko koccu tan ko hundeji koccidaɗi tan ko natir rokkiɓe tan kono ko ina saggine kay yongane fayande ɓe ngala hakke lewru lebbi ɗiɗi ɗumen Aisha haali ɓe mbi ano hono gurduɗon nden o wiya tamrwol ma
so ɓe ñoolama kay so ɓe donki hunde fof tamar kay e ndiyam ɓe donkata nden ɗum woni ko ɓe ñamanno eyi ɗum woni bandiraɓe eɗen gandi kanko Aisha radiyallahu anha ina jeeya ko saggiti sahabaɓe wonno tawino Abdoullahi ibni Amri radiyallahu anhuma on ganda nde rewɓe namnimo so neɗɗo no looto noon janaba walla so ina looto ko wiyete tawi ina looto ganduɗa so yii ƴiƴam sono looto on wiyanno ko yoɓe cancu hay soko jubbi kesi pulɓe moori yoɓe cancuɗi ha gasa ɓe loota kanko Aisha nde wonani kaɗo haala o yidde Abdoullahi ibni Amr oɗo o wiya ajaban libni Amr hada yamuru nisa o yiya aɗa yamira rewɓe tan batte lootogol janaba yo jaa cancu yo jubbi munen o wiya fala yamuruhunna man a yamirtaɓe yoɓe laaɓa man anda laaɓade ɓuuri hoyfude e nden hunde afala yamuruhunna an yahliqna ina andani ɗum sellatani kono o yittan hollude on ko on haali ko wona noon o wi laqad kuntu aktasilu ana wa rasulullah jotako o wi min e annabijo mbeɗa loototono e makko min ina in wahid o wi e gendugel gotel o wi min ɓeydata e hoore sona wadde hen laabi tati la azida ala an ufriga ala rasi thalatha ifragat eyyi ko ni tan de kono wiide ya cancoyoɗa ɗum wiyaka hen de ɗo o watti ɓe lawol anani kanko Aisha kanko watti ɗo e sahaba oɗo surtout Abdoullahi ɗo wiyete koye anduɓe jeeya kono kanko de o abbiti koko Aisha haali ko anani kadi woɓɓe gari mbi jam an noon annabi sallah sallam woɓɓe namni kadi ɓe namni Asma kañum namnotono i banggal ha joni annabi sallah sallam ewa banggal ko yowite e banggal ha joni e yoɓgol lewru yoɓgol korka e korka so debbo yi lewru no yoɓa korka kono yoɓata julde nde ɗum ɗo kadi woni muskila mawɗo mbi fof ko dewe Allah woɓɓe kadi gari kadi mbaɗi fatawaji yo daga debbo hay so yii lewru so yalti hen yo yoɓa hay julde nde ɗon kadi ko yummen Aisha watti ɓe lawol yummen Aisha wi onon nde oɗon kawle anani kanko Aisha ta ha to wi annabi o sallallahu alaihi wasallam min amin gondanno e nde ɗo hunde o yamirtano amin yomin joɓ so wona korka ka tan min joɓe min mbaɗanno dani ɗum waɗi gonnamde goɗɗo ari namni nden hunde nde o wiya haruriyatun anti mata an kam ko mata ko wuuro haruriya gewata eɗen gandi gon ko wuuro hawariji en ɓenne koye gon yeeso jaaduno anani o wi mata onon gon hawariji en o wi min annabi sallam o wi yamiranno amin tan yomin joɓ yanni ganda la nu'maru bi qada'i salat mi a yamirade yomi joɓa julde nde fa nu'maru bi qada'i sawmi korka ka min joɓanno anani ɗum ɗo kadi hono ɗum ha heewi tan yummen Aisha watti leñol ngol gonnam e lawol mbiɗen ha ganda goto tan wiya Jarkashi waɗan ɗum deftere hiɓɓere nokkuji to Aisha watti ganduɗa sahabaɓe e lawol nokkuji to ɓe jibino guila e hadiseje anani ɗum ɗo fof ko gandal manggal moƴƴere mawde woni hen e darna ɗo tan sona ɗum gurdam Aisha kam eɗen gandi ko hunde hewde eɗen ñaagui Allah kala ko kalɗen hen hawre e sawab yo Allah rokku men baraji mum tawi wonko woni hen kadi ko hawrani yo Allah yaafo perguitte men timmal ko Allah woɗen أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم